Wara ɓe juppi amen ndiyam, ɓe piyi min. Ake dit, son nom rime avec engagement. Mohamed Youssouf Diop, militant infatigable. Mauritanie ala ndiyam, Mauritanie ala ndiyam, Mauritanie ala ndiyam. S'est imposé comme une voix forte contre l'injustice et pour le droit à l'éducation. Être action politique, combat citoyen et dénonciation courageuse. Il incarne une génération décidée à changer la Mauritanie. Né le 10 août 1983 à Kédi, Mohamed Youssouf Diop est l'un des figures locales engagées dans la lutte contre l'injustice, les discriminations et pour la défense des droits fondamentaux en Mauritanie. J'étais le conseiller de la coordination de la campagne Biram Dah Abeid au niveau de Gorgol. Depuis 2007, il consacre son énergie à l'action politique, sociale et citoyenne. En 2019, il a été nommé directeur de campagne pour la région du Gorgol afin de soutenir le candidat Biram Dah Abeid lors de l'élection présidentielle. So ɗum ɓenni, Modornaaɓe ko fartaŋŋe dañɗon. Keydinaaɓe fof dañi ko fartaŋŋe, kono Modornaaɓe ko fartaŋŋe mawɗo dañi. Njette heen Allah no feewi. Min ko mi quatrième conseiller e nder liste makko. 4 ans plus tard, en 2023, il a occupé le même poste aux côtés de Chérif Zangot pour l'élection municipale de Kédi. Son engagement dépasse largement les échéances électorales. Actif dans le domaine éducatif, Mohamed Youssouf Diop est président du bureau des parents d'élèves de l'école 4 de Kédi et secrétaire général du bureau communal des parents d'élèves. Salam alaikum wa rahmatullah. C'est Mohamed Diop, le président des parents d'élèves côté COJES de l'école 4. Vous avez entendu tout de suite l'intervention du président des parents d'élèves, Boubou Konaté, du côté APE. Donc, alhamdulillah, on vient de recevoir la visite du ministre de l'Habitat, qui était avec nous aujourd'hui, ce matin. Et alhamdulillah, on a pu lui montrer quelques classes, quatre classes qui ont été fermées depuis des années. Ce qui fait que l'école 4 ON, sukaaɓe njanngato ɗo, jogii ko six classes. Six classes, chaque classe a à peu près de 125 élèves. Ces classes ont été fermées depuis presque 3 ans. Amin ndogi heen pour que ɗiɗo classe uji mbaawa feewde, réhabilité, feewde, élève aji ɗi mbaawa wonde éparpillé un peu partout, mbaawa janngude dans les bonnes conditions et aisément. Œuvrant pour des meilleures conditions d'apprentissage et la défense du droit à l'éducation pour tous. Aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe, en calminaama, en njuuraama. No mbiimi on ni, ko école Tulde ngonɗen. Ngonɗen ko e Monsieur Diop. Monsieur Diop, bisimilla ma. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, on calminaama, on njuuraama. Ceerno Dia, mi salminii, mi juurimaama. Merci. Mi salminii président parents d'élèves. Samba. Darnde makko Samba. Machallah. Eyyi, njiɗnoomi ko waɗde ɗo précision gooto tokos. École Tulde, ɗum ɗon ndiyam, ndiyam fotaano yettaade. Parce que, d'après ko namdiimi chauffeur ɓe, ɓe mbii kam ɓe njaltini ɗo 325 tonnes. Hannde? 325 tonnes. 325 tonnes de vétérinaire. Ɓe mbaɗi 13 voyages. 13 voyages, voyage fof ko 25 tonnes. Ça fait 325 tonnes. 325 tonnes ɗi fof ko ndiyam toɓo, kono fof ardaani dow, faami. Ɓuri heen heewde arde koye miiruuji ɗi. Miiruuji ɗi. Côté miiruuji ɗi. École o no luggiɗi. Ɓuri heen heewde ummi koye dow galleeji ɗi. Parce que miiruuji ɗi ene mbaɗi gasɗe. Ene naatniri ndiyam à partir de toon, yetto ɗo heen. Donc, ce qui fait que normalement, miiruuji ɗi foti ko Raaheede haa fota, raaheede haa feewa. Miiruuji ɗi raake. Raahe haa feewa. Kala to ndiyam rewranno. Udde. Sukke. Au moins ko ari, ko ardata dow ko tan, naatata ɗo henna. D'accord. Ɗo jooni 325 tonnes jaltinaama ɗo henna. 13 voyages. Firti ko c'est trop. Maintenant, sa yii Mi yii. Parce que heen ndiyam ɗam ardata. Heen ndiyam ɗam ardata. Donc, ƴeewen, je lance un appel aux autorités, e yontaaɓe meɗen, ko ɓe mbaawi waɗde heen fof yo ɓe mbaɗ. Prochaine fois, ɗo kawru. Mbasa waɗde. Il est également l'une des voix qui se bat pour la construction de l'école de Toulde depuis le 15 octobre 2022, ainsi que pour amélioration des infrastructures de l'école 4 de Keydi. La même année, lors d'une visite au lycée de Keydi, il a publiquement dénoncé l'état déplorable de certaines classes envahies par l'eau et les ordures. Voilà, paɗen koye classe aji. Ça, c'est une salle de classe. Côté collège, ça, c'est une salle de classe. Ƴeewe o salle de classe. O salle de classe, table ɗe, si vous comprenez, si vous voyez, table ɗe, waɗi ɗumen itteede ko parce que, voilà, ƴeewe o salle de classe. O salle de classe, ne wiyee wonde, aujourd'hui c'est vendredi. Donc, ƴeewe o salle de classe, ƴeewe ndiyam, on njii ndiyam. O salle holno jogori janngireede? Ko foti ne lycée Keydi. Ko foti ne lycée Keydi haa hannde. Ouverture uji ne mbaɗe précipité, ne mbaɗe tout. Éducation ne wiyee ne réformé, programme uji et tout, et tout, et tout, dans le cadre de l'éducation. E taw hay dara paraani e école aji ɗi. Kadi ɗo ko seeɗa e par rapport e école aji primaire ɗi. Ɗum kam ko lycée e collège woni ɗo henna. Mettant en évidence les problèmes fondamentaux du système éducatif mauritanien. Kanko ko kebbe yoolinde, ko nden kayitaaji makko moƴƴi. Nde kebbe yoolinde. Ne woodi commune seedeji, ne woodi. Saro windi sadi. O kayit ma an. Eyi, o kayit am. Sukaaɓe ma, aɗa sukaaɓe. Foti windi sadi. Fof ɓe winndiraade. Aɗa anndi kam hannde sa windi sadi, 17 février wonta windi. Wonta windi. Sukaaɓe ma ngonta windi. Sukaaɓe ma ngonta windi. Ɗum caɗeele ko jooni puɗɗi. Jooni puɗɗi. Holko woni darnde ma? Woni darnde am jooni, mbaɗa dañi kayit, sukaaɓe am dañi kayit. Aɗa pari daraade. Mbaɗa pari daraade. Aɗa anndi hono ma en heewɓe ne ngoodi. Sur le plan militant, il coordonne le mouvement pour l'enrôlement en Mauritanie à Keydi. On mbinnditaaki. Caɗeele ɗe ne keewi. Njalte darɗe ɗe nder fedde. Défendant le droit à l'identité et à la citoyenneté. Il est aussi membre du mouvement Touche pas à ma nationalité, qui lutte contre les politiques discriminatoires et milite pour l'égalité entre citoyens mauritaniens. Malgré le risque inhérent à son engagement, Mohamed Youssouf Diop poursuit son combat pour la justice, la dignité humaine et la démocratie en Mauritanie. Ɓesngu ngu. Ɓesngu ngu. Ɓesngu ngu. Ɓesngu ngu.